hande mayram ko enen jibin ɗum hono kadi ko jibinɗen mo ko fof en potani tan wiide eɗen porsamoy ko yiɗa gonden koye fortude an ɗum jiiɗa baba galle ko kalanmi ko sukkanomi andade jeew sukkanomi haala ma ka mi yiɗa ɗum ɗiɗo jikkuji ni welanimi de aflam ɗo jaɓi fellitima o kamma penna nen makko ha waali maayi aɗa yumma yafongo kaw jarani ora wuldu si a wulliran a wullina kamin kala wala ko wullaɗo ha sukaɓe ɓettina ɗum si Allah jaɓi ɗum mbaɗanmi Allah waɗi noon bo min e Souleymane déjà komin sehelaɓe avant famille minen jogui complicité mo ganduɗa on ñiiɓi hakkude amen ha paari toro min de mino nangi 100% o hay hunde hewoyta inchallah